Hirde welnde. Heɗititoɓe assalamu alaikum. Barka men e wakkatire nde, barka men e larugo fotande taskaram hirde welnde nde asaweere nde. Min Al-Amin giɗaɗo jaade taskiti foɗugo labagal asaweere nde. Taskaram hirde welnde ɗon larta fiji hande e jango. Nder taskaram hande mi sorgana en Muhammad Abubakar. Muhammad Abubakar ne ba ɗo hultori. To mi anda to heɗitoɓe nanan komin sawi nder ɓe wayri ɓe nanayi Muhammad Abubakar. Anda ko toye nastuɗa? Muhammad Abubakar kam iɗon gonga yani mo ɗon sugli seɗɗa gam lamarji hande jamu sai hakkilo. To mi yejjitayi ni heɗitoɓe ko wayrama iga ñande ko nder asaweere 27 lewru ɗiɗaɓru hitande min woni waɗi lebbi 9 fa. Kai ɗum neɓiri noon na? Neɓi to ta mi ɓilla on e mbolu malla ni e ni ha en heɗita mbeɗu woni dow na'ura hidde min gartoya. To madalla asaweere nde min lornan hakkilo on dow ko waɗi, ko waddata, ko fe'ata lural nastata hakkunde debbo e gorko ɓawo teegal. Aran hiddego teegal a yiyan kala fuu ko debbo ko gorko bana neɗɗo jaɓa fofana neɗɗo, amma to teegal arti nasti himɓe haɓɓi teegal ɗum fo ɓe hoti balɗe goo ɗiɗi sai a yiya ɗum fuɗɗi yofuta sai kanam. To dow ɗo on min tammi waddango on wallugo e dow majum. Ta wete min windini on dow Facebook amin Hakkode Radio, nden woɓɓe nder moɗon nder heɗitoɓe ɓe windini amin mijoji maɓɓe, amma hiddeko ha mi nana Muhammad Abubakar noy ba fuɗi gogugo ko shayi ma fewti. To mi nani kam ma a jangoyi goɗɗum ɗuma iri goɗɗi hundeji gannoji matan hakkunde debbo e gorko dow ko larani teegal. To wayi ɗume waddata non kam jonta an a laari ɓingel debbo malla surbayel a wi a yiɗi nda bana ba a fofanmo yaake feere bana o jaɓa o fofanama, sei to wari ɓangi warta wonde ɗo ɗume waddata soynde narral banni? Wato ko ɗum wima hande e jango fuu to ɗum jooɗo hande jango faɗɗi jango e ɗum jooɗi non ko ɗemgal e ñiƴe ma banye ɗum saɓotira tako yimɓe ɗiɗo. To e miya kawai hundeji ɗin e handi sei to muñal waɗama, ɗum waɗa muñal ɗum anda jonde nde ɗum jooɗoto fa na wayi a'a i weli wela fu ɗum jooɗo, sei to ɗum waɗi muñal, sei to ɗum andi lalle i woodi sarel belɗum i woodi sarel mettuɗum, to ɗum fu ɗum hawte ɗum joge ɗum waɗa muñal. To mi tammi noon yaadu waɗay. To hidde min lortoya ba dow heɗitoɓe, amma an Muhammad a wala yiya yaake goo ɗum aybe on iga hamɓe worɓe hidde a te'a ɓi goɗɗo sai a tokka sei to a nastini e fewre a to mi wari a nasti sare am a tawan ni goɗɗum kam ma ha ɗum wiya ma ai to a nasti sare kam ma a defata mi siwtinte a yiyata ɗo wadda billaji ɗo wallita ha nder soynde narral hakkunde debbo e gorko. To ayi fuu ko ɗum wi'uma fewre natti, to ayi ɗum wonni yaadu kawai
to ɗum mahi dow fewre pat waali no ɗum waɗi pat sey to fewre nde wani ngam ay ɗum meeɗa wi'ugo hande gonga ma heewi heni ɗum wima hande fewre timmi hande ɗum nangima a fewayno kullum hande a nangama so a yiri noon ɗon yiri hundeji ɗi fuu siya darago dow gonga a'a min on kaza shikenan amma a yiyata do yake go na ɗum mi atima a yiyata yake go hamɓe ma rewɓe ɓen ɓe yiɗa gonga to a wari dama ustazu a wi an nda ko giɗɗa a yiɗi on jooɗa tegal ɓe heɗitama yake go sey to a tokki heedi fewre to ayi to ɗum wi jonde tegal ɗum jooɗoto to mi a gar gonga kawai tagu wurto ino woni do ɗum wara ɗum wiya min mi kaza min naro mi wonani saare amin min gondi ɗon saare amin waɗay ni to en teri rano mi waɗata rano gaɗeten ɗum wolwa haala gonga ɗo kan heedi laawol no ɗum heɓata joni jam tabat hakkunde debbo e gorko ɗum a yiyata toye ɓe toye tokkata to no ɗum watan jooɗo jeyi miya sey to ɓe gaɗidiri muñal sey to ɓe gaɗi muñal debbo waɗa muñal gorko waɗa muñal ngam wala bo ko handi gorko ni warta mo hakkillo tunda hanko woni ardiɗo saare to heɗitoɓe ta woyte taskaram hirde welde ɗo warana on igaɗo suudu radio code international wondu abuja lamorde lesdi nigeria hidde min yaha ha patakeji mon onon heɗitoɓe heɗite gimol ngol suide jawdi wawa jaɓade dogal so galle kañi e ngaari albarka yiɗi nuko ala moodi bojjo golle mo ɓuta fari makino gonda ɗiɗi a wari pula tata moodibo ɗiɗi a wari pula koola moodibo ɗiɗi a wari pula kumbel moodibo wallahi kosa en mbiyuma haaɗa wallahi ko kumbel nu moodibo jibini ko o jibinaali feeyo o jibinaali bakili mo jibinaali ñaaga tikke wallahi to madalla ha min fuɗɗira e patakewol min heɓi ha whatsapp o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu aran fuu kanko gorko o dara debbo jiɗo tegal o wawa hiila omo o yiɗa yaware inde am woni usmanu foronti nigeria benin assalamu aleykum yo a yettama usmanu foronti min ɗo yela asawere warore a wondan be taskaram hirde welde bana ni ngol wi assalamu aleykum huwanoɓe kiyar ay miɗo hofna huwanoɓe mon fuu no foti be kala heɗito kiyar no foti o wi miijo am kam ɗo waɗa saɗirmaji ha suudu teleji men aran kam ɓurna worɓe fuu ɗo tefra rewɓe ɓe ɓuri sembe maɓɓe to fa anani mouhammad ha duniya ɗo fuu bo allah waɗi ko moye be deydey mum ngam non to a te'an deydey ma kam a heɓata saɗirma ɗo fuu bana to a te'i mo ɓurima miɗo tora derɗiraɓe am en habda no en te'i kam en jogirɗe rewɓe men be aadilaku nden allah bo walla en ta en woyte hollugo ɓe diina men allah wallu en yaaru en yaaru pulaku men yeeso min mo moɗon yahya isa pullo mayo ine iga birniwol kribi nder diwal fombina lesdi kamaru to wodi bo aboubacar mouhammad hidde min fawa faggo taskaram kam anani miijoji heɗitoɓe ko wawata wi'ugo hidde min jaɓɓitaɓe miijoji maɓɓe kam kusan hanka kam kami wolɓe ka hanka kam ɓe ɓeydi sembuɗugo on ɗon to sey mi wiya kadi bo ɓe gaɗa ka tokkitago taskaramji meɗen ngam miijoji maɓɓe inchallah ɓe gaɗay ka nanugo miijoji maɓɓe nder taskaram ira ɗo to larugo wakkati ɗo sappana min haɗɗo mi wallinta taskaram asawere nde dow darnde mouhammad aboubacar sey min mo moɗon al amin giɗaɗo diada wiyata on wonde e taskaramji kode radio beni fo